Salam alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama, on bismama e actualité hande 31 janvier 2023. Ko ɓuri ko tengtude e actualité nationale e internationale, kabaruji leydi ndi e caggal leydi. Gaddirtuɗen tan ko kanko Cheikh Yérime Seck mo gandanɗa ɗe balɗe fof yimmin kaala haala mum. Cheikh Yérime Seck jaltinɗo livre ko ɓooyani ko Macky Sall face à l'histoire, ko noon livre o wiyete. Kanko de Cheikh Yérime Seck hande omo foti ñawdude e ɓen 6S9 société 6com mo gandanɗa ko Cheikh Yérime Seck jeeyi ɗum. Ɓe ƴettino standuji walla mbiyen basuji e 6S mo Dakar, ɓe joɓani noon facture mabɓe eyyi ɗum addani porté de plainte. Donc Cheikh Yérime Seck et 6S no ñawda hande ko ɓarte on kalis mo gandanɗa Cheikh Yérime Seck no jogani ɗumen yoɓani ɗumen. Sen mim ɗon jehen to politique Serigne Mansour Djamil Sy mo gandanɗa ko ceerno kadi ko politicien ɓooyɗo e politique. Kanko de o holleri wondo yewtide e Macky Sall ko ɓarti 5 mandat 7 mandat, kono ko Macky Sall haalen ɗum ko leerani ɗum gilden ɗum addani ɗum kañum ni woɗɗitade seeɗa Macky Sall, saabu ɓe jehin haɓe goni sehilaɓe. Kono Macky Sall jaɓɓal mungal kañum o famani ɗum, eyyi ko ɗum noon addani ɗum kañum woɗɗitade seeɗa Macky Sall. Eyyi o haali noon eko fewte 5 mandat 7 mandat, e yiyande mum kañum ɗum hay président goto fotani ɗum sansude, koko foti nanodirede tan tegue taw hay goto ala droit hande ara wadde duuɓi jeeɗiɗi, janggo ara wadde duuɓi joyyi. Ɗum noon addata tan ko caɗele e nder leydi ndi. O holliri noon wonde kañum e Macky Sall ɓe ɓooydi, o andi Macky Sall guila Macky Sall soit wonde ministre, sac premier ministre, sac président, wadde omo andi Macky Sall no fewi. Eyyi ɗum noon noon holliri wonde kañum dal hay référendum 2016 o yaadani hen. O woti ko non kedo yamirke rewɓe mum fo yongot non, par ce que o yaadani yimɓe mbaɗata ko modifié mandaji ɗi. So ɗum mim ɗon Nidof mo gandanɗa ko Mortal Gueye, rappeur gandaɗo kam to banggue rap, kadi mo gandanɗa ina dille politique, saabu neɗɗo pastef mawɗo mbaɗo live uji mbaɗoje fof. Kañum caggal nde o jaggaguil 18 janvier jawtuɗo omoni soka toon to maison d'arrêt et de correction Rebes. Caggal ɗum noon hanki 30 janvier toon to CS Frapp, activiste uji politique waɓen Kouy Marius Sagna en et acteur uji culture urbaine, rappeur uji graphiste uji fof gari hanki mbaɗi assemblée mawɗo wiide yo kanko Nidof yo acci, saabu o juumi e haala, kono o yaafaniima caggal ɗum noon gila haade mum araneede wadde jaafaniiɗo noon. Kanko fuu malaaɗo wiide jaafaniiɗo jarani kine jaggue yaafaniima ha pari anndi ko haali ko fewani. Eyyi en jii toon ndongo di mo gandanɗa ko groupe Daara Dji woni kañum nen heewani dillude affaire uji mbaɗi ni. Kono ngol laawol kam o ummiima ha o ari e assemblée o, holliri wonde musique fof foti daranade Nidof pour melma waɗe libéré. Kala dilloowe musique wona rap tan, hay ballahmanuji ɗi ina poti tinnade hen, saabu artiste que porteur de voix. Donc so tawi so haali o jaggete tan selani ina wawi wooda ko ɗum bonni musique o, te surtout rap mo gandanɗa ina waɗa ƴattoji, ina waɗa foof ko art mbeɗo wiya. Ɗum noon noon alay saago yimɓe daaro pour o yaltine. Eyyi en jii toon Simone en, en jii toon Kilifa mbo Kërgui, Pape Sidi Fall en, DJ Bare en, Ben Taleb en, donc animateur uji e rappeur uji foof hay ngaka blende en gari hanki e assemblée o gam ñagade président Macky Sall nde o pat ɗumen. Sen mim ɗon université Gaston Berger de Saint-Louis, université am, ɓe mbaɗi décrété cessation de toute activité pédagogique, manam kalko woni jangde dertinede ha laaɓa kino wona balɗe tati. Eyyi donc kamɓe noon coordination des étudiants de l'université Gaston Berger Cessl ɓe mbaɗi décrété mot d'ordre mo gandanɗa ko so réglani ko ɓe ɓeydoɓe ɗum. Ɓe mbaɗi kadi décrété 120 heures de journée sans ticket, manam journée ji ɗi gandanɗa étudiant ji gara ñaama joɓata ticket ji gara tannata ñaama ha kaara jaaha, ala subak, ala kettere, ala bottere, ala hirande. E ɗum noon noon minen domin gonde UGB kam emin keppanno ɗum saabu no welno. Kono noon mbiɗa andi kadi ɗum ɗon ɓoyata, saabu woni UGB duuɓi kewɗi. Mbiɗa andi université ji ngala doole waawa ñamminde yimɓe fof taw joɓata. So woni balɗe joyyi, balɗe jeegom, woni yontere tan selani
gendarme en mbiyete yo ngar mbaɗa intervenir e ɗum noon en jii ɗum toon wona goo wona ɗiɗi kamɓe noon étudiant ɗi ɓe ñaagato ko yo laamu ngu réglu problème maɓɓe sabu laamu ngu nen waɗa orienté yimɓe toon te déjà won gonɓe toon ngalaa ɗo ngoni déjà problème ndiyam nen toon yimɓe saha ummot cuuɗi mumen jaha village uji goɗɗi indiriyo toon ndiyam eyyi donc problème logement problème ndiyam problème uji social dal ɗi nganndanɗa laamu ngu réglani ɗum kadi nen ɓeydi yimɓe kadi nen waɗa orienté yimɓe yaade toon donc kamɓe mbi noon ko yo laamu ngu régle on problème soit village uji ɗi ɓeyde soit leece ɗe ɓeyde soit problème ndiyam ɗam régle une bonne fois eyyi donc ɗum noon woni koɓe kaɓanto oɗo saaha ɓe kollori noon nde ɓe jarata hen caggal par ce que ɓe mbaɗi hay ɓe mbaari télé o ɓe beddidiri toon e gendarme ɓe kaay donc firtiga o saaha kam ɓe cisi eyyi ɗum ɗon noon eɗen ñaguino réglar guillaw par ce que gré uji ɗiɗo tardinat jangde nde rek e tardinat jangde nde no feewi bon haade vidéo juutde actualité international terrorisme toon to Mali ha joni dartaki kanko Iyad Abdoulaye o yiyama toon omo signidiri won hen yimɓe contrat ji hedde Cerkidal kanko noon kañum addi jinim jinim noon ko groupe de soutien à l'islam et au musulman e ko groupe mo gandanɗa ko groupe terroriste mo gandanɗa koye Alqaïda jeeya te kanko Iyad Abdoulaye kañum ardi ɗum o saaha omoni Mali Kidal omon toon waɗa recruté yimɓe omo yiilo yimɓe omo ɓeyde ɗumen e yimɓe mum eyyi ɗum noon noon ko hunde nde gandanɗa ha joni Mali hoore yimɓe ɗum réglude caggal ndeɓe ceeri nde français ji ɗi ɓe gaddi risuji ɗi ha joni terrorisme o ina tampini ɗumen on côté sen jeehi to Libéria président George Weah waɗi annoncé wonde kañum ko mbaɗowo deuxiéme mandat ko mbaɗowo présenté candidature mum kanko George Weah eyyi donc kañum kam vraiment en nenani ɗum e dille kewɗe gilo laami leydi ndi footballeur o wonno wino ko o ala ngal ɗon gandal kono omoni hende omoni wadda hen ko waawi joni omoni yiiɗi dañde deuxiéme mandat ƴeewen tawi Libéria naaɓe ma gotan ɗum e walla ala Afrique du Sud hanki won yimɓe dadiɓe pelli toon yimɓe ha mbari toon yimɓe jeetata e fête d' anniversaire goto anniversaire wanno toon to township mo nder Afrique du Sud eyyi toon noon ma won yimɓe jeetata mbarama hen yimɓe tata gañama hen eyyi Afrique du Sud nen ko leydi beldi kono ko leydi ndi gandanɗa ne heewi insécurité ɗiɗo duuɓi battidiɗi eyyi donc eɗen ñaago tan nde ɗum réglata beelma sénégalais ji wonɓe toon e africain ji wonɓe toon foof mbawa wonde e dow jaam eɓe mbasa fulde saabu eɗen ciftoro cowoji mbaɗnoɗi ɗo duuɓi jawtuɗi sen ummima ɗo on gasnirten tan ko sport hanki mi wi mon Pape Guéye ɓarima sévi e o signini sévi o yeehi hay hande o fuɗɗima entraînement en jii oɗo jour uji men kadi poɗɗi juudi ɗi chan woni championnat d' afrique des nations toon ɗo algérie ɓe paari kamɓe mas maɓɓe jouat ko talata kamɓe madagascar woni demi final championnat d' afrique des nations woni équipe locale mo sénégal équipe mo Pape Thiaw jogui o eɗen ñaguno ɗumen kamɓenen ndoɓe piyata oɗo madagascar ja final madagascar noon ko équipe bawɗo juude kam football e sénégal nen jogui atuji mum wawi hen yaltude eyyi ɗum noon yo allah rokku ɗumen wuni ɓe ja final ɓe ƴetta coupe o ɓe gartir ɗum sénégal eyyi ɗum noon noon gasnirten tan ko Alhilal waɗi annoncé Alhilal woni club soudan waɗi annoncé wonde ɓe coodi défenseur on ɗon biyeteɗo Ousmane Diouf mo gandanɗa hande nen joué équipe locale o toon to Algérie to eyyi Ousmane Diouf noon so championnat d' afrique des nations gasi tan ma o ɓar Alhilal o jouwoy toon o ummo e sénégal o tawa e Lamine Diardiou o gandanɗa rowane ko casab sport wonno eyyi Ousmane Diouf noon ko défenseur central tingueji fc jouata eyyi kañum noon o waɗi signé Alhilal toon to soudan donc ɗi sahaji kam walla ɗille ɓe battidi kamɓe Alhilal naaɓe eɓe batti hakkille mabɓe jour uji sénégal ɗi caggal ndeɓe nawi meilleur men joueur rowane Lamine Diardiou gonnoɗo casa hikka kadi ɓe garni Ousmane Diouf donc ɗum noon hollirata wonde nder afrique ni eɗen mbawi toon dañde championnat ji baɗɗi doole ɓurɗi championnat men sénégal doole ɗum ɗon noon ko maître Elhadj Diouf en pooti hen ummade ha championnat mumen o ɓuuru dañde doole ko ɗum woni ɓuuri ko tengtude hande e kabaruji 31 janvier mi salminimon mi juurimon mi rokkimon rendez-vous janggo inchallahu rabbi